Assalamu alaikum, lesdi Nigeria. Sanda baraki mo, dayam mi yottike. Jamaaje Nigeria, kawtinel yam dow ma. Ɗon ɗumanto e ɗan siwto muɗum. Ai mi ma ka nana Bala Muhammad. Wato da mi heɓayno mi lallaɓo laamiɗo Fulɓe. O waɗayan account makko. O waɗa transfer a han mi so'o Bauchi. Haba! Ai to mi yehi ton mi dirake nder Bauchi kawai. Mi wi'a to Bala Muhammad. Min ka ko kawai ɗaɓɓitay mi. Barka, ka Bauchi ka na kina ko ya liya. Ai, yalla. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ah, Gawro. Kai, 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 kai. Ɗo, ɗo. Be share. A yottake a tawi mi waɗi ka a habaru. To kadin habaruji duniyaru kam. Ai ɗi de'ata kai. Ai ɗi de'ata kai. Amma ai ko waroy kanjum wadata ai. Allah iko. Kai sannu no mangu. Use kai, kai, Allah ka woni mawɗo. To, masha Allah. A tawi yay mi waɗa habaru gwamna Bauchi Bala Muhammad. Bala Muhammad? To, kanko kadin ko o waɗan ma ni hin? Ah, to ai dai mi diwar Kaduna. Kai. Amma ko Bala Muhammad waɗani Fulɓe, ɗum natti yonki a. Ai da wi'a ɓuri a neɗɗo gooto yara neɗɗo dow korowal ardaki leydi Nigeria. To da mi suɓi mo o yehi to ko. Allah iko mum ngam a anda hali gomna en ɓe da a watta goɗɗum. Woɓɓe ba? Ai woɓɓe nowa. A heɓti kanko Bala Muhammad. Na'am. E Fulɓe, e Hausa en, e kala leñol fu gongol nder diwal Bauchi, o jaɓa ñaama neɗɗaaku goɗɗo. Non kadi mo jaɓa e ñaama neɗɗaaku pulaaku. Pullo mo barka on ɗon. Joni en ngoodi laawol daga ɗo yaaki Bauchi? En ngoodi ngol. Laawol Kerowa. Ay, laawol Kerowa? Ngol woodi. E woodi burtol? Burtol e woodi. Iwa gannugol ladde Bauchi. Ai, kanko dara nana. Ai, dow burtol. Kanko Bala Muhammad, ko o waɗani Fulɓe, leydi ndi a heɓata iri makko. To dara nana. To. Mi nana waynaaɓe inna burtol e woodi daga ɗo yaaki Bauchi, daga Zaria wonɗo yaaki Bauchi. To. Mi nana laawol mota, o wi'a mota hande no yaha e Bauchi nder mintiji seɗɗa, o wi'a no yottake Bauchi. O wi ta a enti Kerowa a dilli Bauchi, sai gaɗa balɗe nayi a yottowaaki Bauchi. Ɓe mo'ina ɗatal. Nduɓino ton ko bonɗa suka. San yimɓe ɓen ɗo hon. Nde nanda e ɓe mbi'a non, to sai bambumi gaɗa maɓɓe. Yawwa. Da in wi'a dai in hanko laamiɗo Fulɓe Afirka, wato Alhaji Bello Boɗejo. An a ustana mo, a wi'a dokta. Ai, dokta. Abdullahi Bello Boɗejo. To ai a andi dai ke min da ni in deftini, mi andi no ñaamirai mi defti, amma kanko laamiɗo Fulɓe o waɗima. Kanko laamiɗo Fulɓe. To emi yiɗi mo, emi waɗa mo. Kadi humo o yiɗi, a yiɗi um? Humo o yiɗi, emi yiɗi mo, amma banda laamiɗo Bauchi. A'a, ta ɓagugo ka. A'a, gwamna Bauchi. To imo wondi gwamna Bauchi? Ainihi ɓe goni. Kai. Ai ɓe cendirta. Kanko Alhaji Bello Boɗejo ɓe gondi deftam. Bala Muhammad. Ɓe cendirta. Iɓe gondi. Kajal pulaaku maɓɓe go'o. To emi waɗa mo. A waɗa mo? Emi waɗa mo. Um burtinayɗo burti. Sosai. To wayɗo haqqe Fulɓe. Na Fulɓe tan. Kala neɗɗo fu gonɗo woylange Najeriya, imo haaja um. Allah. Imo bo yiɗi en jooɗo jam. To taadiɓe bonnani, ay, to taadiɓe nangi Fulɓe, imo jaɓo. Ai hanko o jaɓa ma an nanguma. Allah iko. O jaɓa an nanguma. Oh. Ai min da mi heɓi no wi'a o jaɓi korowal leydi ndi. To Peshare, mi ɓangay mi so'oto Bauchi. Bauchi ba? Yaha ladde ƴuuga. An mi yaha mi hawta ka. Joni ɗo to waynaaɓe dilli duumal ton wi'ata ɓe pa'i. Na wi'a ɓe dilli huuna? Ɓe dilli ƴuuga. Leydi Bauchi. To dara ɗo. Nana ka an hu ladde ma nde remdidi amma a daro. To a nana ko? Ton paami hikka. Ton duumoyta? Ton duumoymi. Fadalla. A nana ko? Heɓi jayri. Wai wa iri ɗum ma ɗum denno. Ta ruumi a ƴaawi, takko a ladde ne ngaɗo a jiiba gaddana ende ɗo. Tunda anen ɗo ay ladde men re'i. Amma ta wi ka gwamna o haɗi. Pesha, a ba pesha, ai mi wiyata mo ka. Mi taggiray nde ƴoyre ayi. Yo, ba ɗagga hankali gaɗo a jiiba. Ai ƴoyre ɗakkay mi. Ta wi ka Bala Muhammad o. A hoɗi wuro. Haba, bai share. A sha horon kai.